en dañi ɓeydare jetten Allah no feewi sabu juuɗo kala ko dañi no yettu en Allah ganden kadi ko ɓeydare woni ɗo ko ɓeydare l'islam kono kadi ko ɓeydare leñol ngol kono kadi ko ɓeydare hadara Seydi El Hadji Moussa Ly ɗum noon kanko ceerno Seydou darnuɗo ɗum o e walluɓe ma haw darni ɗum ɓe fof kamɓe fof ɓe jettama e inde khalifa o ceerno Mouhamadou Nourou Ly e inde khadimul hadara ceerno Madani Tall e dendagal ɓesgu fadde ko mawɗi no waɗi ko Sindia Allah hoddiri ɗo ma o fuɗɗorto ɗum haade jibine ɗum ɓeyɗeɗe ñaago Allah yalla ɓe ɗum won damal ha jibina goɗɗi mbaɗeni juuɗe ɓooye naftora ɗum l'islam ɓooye teddude hen ɓooye yaaji hen ɓoyden hen kadi enen fof en calmini juulɓe dendagal hoɓɓe arɓe ɗo ɓe fof eɓe gona hoɓɓe ɓe fof donc rimɗin men ɗo tan ko waɗi duwaw deftere Qur'an nde janggama joofi sen wima deftere nde geyni men konngol goto e mawɓe ɓe haala so ɗum ɗenni kanko marow Seydou men kokkumo konngol haala anni makko e ko waɗa présenté dural ngal mbasen en jurnade wonnen koye ñalawmaji ndungu kadi enen gandi hannde ko ñalawma liggey he ɗum yo liggeyaji mumen ngari ɗo e calmini ceerno Oumar Salif koddiɗo makko kadi musidɗo makko emi jogui ko woyni ɗum noon en wi kanko ɗo jarama en ji sukaɓe makko ngari ɗo binnane janggude sikko e dendagal waɓe no Oumar Salif anduɗo ɓe fof ceerno Habib Kane fof koye hoɓɓe men ko kadi ko rendaɓe gurdam ɗum noon eɗen ɓe yimɓe fof bisimilla mumen en ji jinnaɓe men rewɓe arɓe ɗo ɓe on Hadja Dieynaba Gueye ganduɗa ko gongol makko kono kadi ko jaati makko ɗo e Dakar kadi toon waɗa capacité o quoi on ari arde délégation mum en mbiɓe kamɓene ɓe jarama joni noon ceerno Cheikh walla Chérif ƴeewa on juuɗo kaali Qur'an o so ngeni jokken ɗon Fatiha qul wallahu laaɓi tati Fatiha qul wallahu laaɓi tati بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد الله لا إله إلا الله الله بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الناس لا يزال من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في الناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين آمين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل أولئك على هدى من ربهم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما خاتم الناس ومناصر الحق المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسول النبي المصطفى الكريم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاكرين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم إنا بالقرآن الكريم ونفعنا بآياته واجعل لنا حجة يوم الدين اللهم انفعنا بما صورت من الآيات وذكرنا بما ضربت فيه من الرجلات وكفر الإسلام عنا السيئات ومن المجيب دعوانا اللهم تقبل منا حكم القرآن وتلاوة عنا ما كان في تلاوته من السهو والسلام آمين عما بها وتغيير وتقديم وزيادة على غير ما أنزلته أو غير شيء أو تعديل آمين بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إدغام بغير بيان آمين على التمام والكمال الذي
سيدنا لا تؤاخذنا بما نسينا وأخطأنا سبحانك اللهم قرأه مهديا خير السعادة والقبول والعمر وحسن الخاتمة وسعة الرزق والأمان ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والخيبة والضلالة إنا كلنا يا عمنا والكسل وأمنا من عذاب القبر ومن سؤال المنكر والنكير ومن الإيمان ولا يوم بعد وعدك القربان من النيران من كتابنا ويسر حسابنا وتقي ميزاننا من حسنات ومن أقدامنا عن الصراط سبحان سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام اللهم احفظنا بالقرآن العظيم واجعل لنا إماما ونورا مما نسينا وعلمنا مما تلاوته آناء الليل وأطرافنا بالكتاب اللهم إنا عبيدك وبناتك وواصلنا بيدك معظيم فينا اللهم بسم ولك سبب في نفسك وأنزلته في كتابنا وعملته وأحببنا واجعل القرآن العظيم ربيع وسلمنا وإلى أحبابنا وذهابنا وقائدنا وسائقنا إلى جناتنا آمين باركنا في الخير وقنا في المعاصي آمين اللهم سعى بزيادة أعمالنا وحفظنا وعافيتنا وعافيتنا واجعلنا رحمك مصيرنا ومآبنا وصلنا آمين اللهم اجعل تقواك زادنا وتقبلنا وعافيتنا وأمن من الجوع والخوف دارنا هذه ديارنا ويسر أولادنا ومن الجوع والخوف دارنا ديارنا غيرها وسائر آمين اللهم بعد القبول بك بفضل لسان الإنسان آمين على سيدنا محمد الفاتح لما سبق آمين وعلى آمين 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 يا آمين يا آمين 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 الفاتحة وينن فويدن دن ادم بيا الحمد لله رب العالمين وي الله تawnude en oɗo kikiide moƴƴo malade mo ganduɗa ko kikiide alqur'anil karim o wi juulɗo ala ko ɓuri walla ko ɓuri alqur'anil karim o wi juulɗo so heeɓi neema kala neemaji heeɓi neemaji qur'anil karim waawi noon enen fof eɗen ndenda eɗen mbiya alhamdulillahi rabbil alamin wi eɗen jetta Allah eɗen jettana Allah kadi gonɗo sababu jonde men o wi rabbi jinaɗe eɗen ñaago Allah subhanahu wa ta'ala ngam barkeniraɗo sallallahu alayhi wa sallam ngam barke seydi Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu ta'ala anhu jokkorade mabɓe ceerno men mujahidil akbar wona seydi Cheikh Alhaji Oumar Fouti radiyallahu anhu yo Allah taas en e barkeji mabɓe inchallahu kadi sikki ala ndeɗo jonde eɗen mbaɗi yakar kala ko duwaɗo ko fandita hen
inchallahu ma Allah jaabona en sabu ko jonde l'islam jonde kadi qur'anil karim eɓe ñaago Allah kala ko heewi hen e ko famɗi hen fof ala ko famɗi hen ni kala ko dillina hen tan yo Allah waɗi hen barke amin kala naɗɗo ɗo eɗen ñaagui Allah yo Allah hokku ɗum ko hokkanno moƴƴuɓe fof gila e gandal mum ha ineji mum ha e moƴƴere muɗum fof yo Allah waɗan en ɗum yo Allah waɗa ɗum duɗe golla sababu o hono jinnaɗo men gorko ceerno Mouhamadoul Mountakha li ceerno Mouhamadoul Mountakha o wi ceerno Mouhamadoul Mountakha li eɗen ñaagonoma Allah moƴƴere ɗo fof ko caggal Allah e nelaɗo mum ko kanko aawi ɗum ko aawdi makko woni ɗo wi ceerno Mountakha kala ganduɗomo andiramo goɗɗum andirimo tan ko qur'anil karim ɗum woni adresse makko tawi noon Allah feññini e makko hono ɗum ɗo ene wallodira e makko barke duwaw makko mbawɗen ko duwanademo kankone kanko gonɗo sababu o yo Allah juutno fittanu ɗum yo Allah juutno fittanu ɗum ɗumden hen enen fof kam barke neraɗo sallllahu alayhi wa sallam wi ceerno Saïdou kam finima Allah e nelaɗum seydi Cheikh Tidiane Cheikh Oumar radiallahu anhuma Allah woni deenowo yo Allah reen men reenma kala kone ferguita ene bonna en ñaaguima Allah yo Allah dandu min danduma danda ɗemgal ɓeskuma ndendinɗa ɗo ngu yo Allah faw hen juuɗe mum amin kala juuɗo gonɗo ɗo eɗen ñaago Allah yo Allah yoɓ ɗum moƴƴere kala tawtoraɗo jonde walla jinnoɗo tawtorede Allah waɗi tawtoraɗo kono miijo mum ne ga yidde mum ne ga haqqille mum ne ga kala ko pecciɗen e moƴƴere yo Allah yetmo hen amin bijahi rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam kala ballunoɗom e oɗo ñalawma e oɗo nokku e ɗeɗo golle ñaaguima Allah sabu rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam ngam barke seydi Cheikh radiallahu anhu barke ceerno men seydi Cheikh Oumar radiallahu taala mo ganduɗa kañum fofof mum nder mum boowal mum ko suuɗi e mum eko feeñi fof ko rasul sallllahu alayhi wa sallam on wiyete seydi Cheikh Oumar radiallahu taala on wiyete seydi Cheikh Oumar radiallahu taala yo Allah yoɓan en seydi Cheikh Oumar radiallahu moƴƴere kala gooto e men nde fini duwi enen haani wiide e ɗemngal muɗum yo Allah yoɓan en seydi Cheikh Oumar radiallahu anhu moƴƴere ko heɓa ɗo ko fof caggal Allah e nelaɗo mum ko e barke makko kanko seydi Cheikh Oumar radiallahu taala nde o yaano heeɓi ko haw gayni jiiɗi o jooɗo o wi ala ko Fuuta tan ɗum noon yo Allah yoɓan en seydi Cheikh Oumar radiallahu kala juulɗo e nder Afrique kadi o annda ko heddi kala ɗo juulɗa aɗa foti wiide yo Allah yoɓ seydi Cheikh Oumar radiallahu o wi hay taniraɓe annabiji sallllahu alayhi wa sallam hay minen jiimi de o wi hay kamɓe de minen saaji mbiɗa haala ɗum noon o wi saaji omo haala ɗum noon sahaaji mbiɗa haala ɗum omo haala ɗum woɗɓe ene mura ene kala less wooda no cikkitiri less ɓe mbiya sayi Cheikh Oumar heeɓi ko heeɓi ko sayi Cheikh Oumar heeɓi ko heeɓi ko sabu nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o wi aha ko gonga kadi wonko ɗum yahata kono wonko ɗum yahata kala amen minen koye amen de kala ɓurɗo yidde Cheikh Oumar radiallahu taala e kamɓe ahlu bayti rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kala amen ɓurɗo yidde Cheikh kala e maɓɓe ɓurɗo yidde Cheikh Oumar ɓura gueɗal ɗum Allah waɗi kala amen ɓurɗo yidde Cheikh kala e maɓɓe ɓurɗo yidde seydi Cheikh Oumar radiallahu anhu ɓura gueɗal ɗum ko khasiya makko ɗum ko khasiya makko ɗum ko belaɗo ɗum belaɗo noon Allah waɗi ɗum mo welakani noon kadi Allah waɗi enen noon eɗen ñaago Allah yo Allah hokke yidde Cheikh Oumar radiallahu hokke yidde dendagal ɗumen seydi Cheikh Oumar gam barke rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam
الله جارم جارم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما شاء الله شريف الله جارم أجارم weltini julɓe fof weltini julɓe ɓe fof kadi a haali kala ko fonno haale yo Allah juutno gurdam ma yo Allah juutno darde nde ka moƴƴo ka jalkiniɗo ka cuusnuɗo yimɓe ɓe hoore ma yo Allah juutno gurdam ceerno Cheikh Sow o wi totten baba Cheikh Oumar Tall o haala e inde o lomto ceerno Muntaka dendagal sasilnaɓe jeeri jugga suska fof halwar e jinnaɓe ɓe fof o lomto ɗum o haala e inde mabɓe so gayni plaque nan waɗa boowal uddi tan plaque o nduwoɗen inchallah Cheikh Oumar wi ene salmina dental ngal salmina en salminanu l'islam o wiya assalamu aleykum wa rahmatullah salminanu yimɓe aljannaji ko assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh o salmini dental ngal ndun salminanu o wi eɗen yetta Allah noon no feewi eɗen juula e rasulu sallllahu alayhi wa sallam jonde nde jonde moƴƴere jonde ɓeydare nden jonde noon ina weeli jooɗade ina weeli tawede sabu kono jonde moƴƴere jolle fof kayre ɓuuri nde ɗo jonde ɗo qur'ana jangate ɗo duɗe udditte ɗum ko ɓeydare l'islam kala mo Allah waɗi e ɗum on kam yo yenene ko e jihadi o woni janginde qur'ana ene muusi kala janginowo qur'ana ko Allah tan wawi ɗum yobde kono bani adama kay wawama yobde kala mo gandinɗa hayso allif on hankadi ka koho e ɗum tan ha yawmal qiyamati ɗum waɗi kala ganduɗo ene andina bawɗo qur'ana ene jangina on alamu foti martaba ene muusi noon hewɓe ko ɗum haɗi ɗumen janginde wonnomo Allah wurti hen ene waɗa ɗum ene wawi ɗum ene waɗana ɗum julɓe on wonko Allah waɗani ɗum ko ɗum duwaw noon ko Chérif wi ko duwaw jinnaɗo makko hono ceerno Muntaka Allah ne hokki ɗum macha Allah ne wawi qur'ana ina laaɓi reedu kadi e qur'ana o kala mo jangini faamat holko waɗi ɗum ko udditiɗo tan hawo yaaji ko garɗa ko ɓurma martaba ko fof sa ari ade o jangindemo ma pabbodiron o haala ko hay goto meeɗa nande o suusnuma hoore makko andi ɗum wona hunde weɓde gando sokotako woni sokade gando ɓawlinde yeeso ene moƴƴi kono noon yo won saaha oyi kono nde yo won saaha so tawi tan ɓawlinde yeeso ñande fof a hulɓintu ɓe jangintaɓe kulat kono yiɗe fof yeeso ngo ɓawla kono noon saaha kadi fala budde yeeso ngo ɓawla ɗo janginta ɗo kay ɗo janginta ɗo ɗum fala budde yeeso ngo waylo so on ceerti e darso oɗo hulɓinɓe haɓe kulma so wona ɗum ene ɓeyda uddare kono so tawi jomum softima yaaji kala mo keɓɗa sa jangini ɗum famat sabu kanko ceerno Saydou o wi kanko ceerno Saydou o waɗi wi to jangini famat oyi ko waɗi wiide so jangini famat omo andi omo wawi jangde omo wawi qur'an ha ɗon tan haaɗi tabarakallah on noon so dañi udditiɗuɗal ene jangina sukaɓe ma Allah waɗan ɗum suturo ene haasi Allah waɗan ɗum sutura inchallah mawɗen ɓaydaji ha mawɗen kadi almuɓe ha heewa inchallahu taala mawɗen ha heewa ha weela fuɗɗode noon ko noon tan wayata ene muusi kala fuɗɗode wawa welde wawa yodde ko fuɗɗode way noon kono noon so tawi a muñi
wattan fof ko jumri inchallah fof ma tawi ɗo jetta Allah noon jettamaɗen khalifa amen o ceerno Mouhamadou Nour Seydi El Hadji Moussa radiallahu anhu kala ko dogata ɗo ko kamɓe goni o girgal ngal kala ko dillata ɗo koto maɓɓe to dilliri ɗum noon eɗen poti yettude Allah eɗen poti duwanadeɓe kamɓe fof mawɗo heen e suka heen kamɓe fof eɗen kaani duwanadeɓe ɗum ɗo noon ko weltare dañde ɓinguel janga qur'ana ha wawa uddita juuɗe qur'ana ene jangguina a waɗino jinnaɓe ma mbaɗno ene muusi noon ko haala ko ene muusi hewɓe ɗum de haɗi ɗumen janguinde mbawa tan jaaha e ladde kono noon wattanmo fof hay hunde koccata toon janguinde nde noon kañum woni battane ko jiɗɗa fof ma tawe ɗon kala kaɗa yeeɓa ma tawe ɗon sa muñi saɓɓi noon ma muñede ene muusi kono sa muñi kala ko jeeɓata ko yonma ma ar tawma ɗon ko qur'ana noon wayi noon ene muusi noon jangguinde ne muusi ittude hunde nanna e hoore jeyaɓe Allah wona ko weeɓi ko muñal e yaajede e tinnade hokkata ɗum jomum wi kanko noon amin jortiɗo Allah omo yiɗi ɗum omo softani ɗum omo wawani ɗum inchallahu ma Allah wallumo jetta bandiraɓe fof ceerno Alhaji Ahmad Nazir min jetta Allah e nuraɗo mum min jettuma an e miñiraɓe ma e mawniraɓe ma e jinnaɓe ma fof min jetta mon suska so dara haalama suska fo haalama hay hunde heddaki ɗiɗon dara ariɗo sasel ariɗo jeeri ƴugga ari doɗel ari fof ari hay goto heddaki arɓeɓe kala garɗo ɗo ɗum ti koɓe garani ɓe sinno ko sago yimɓeɓe fof gara kono weeɓani kono ko ari ɗo ko masha Allah kala ko duwaɗo ma Allah jaabo inchallah kala ko duwaɗo ma Allah jaabo ko bamma liggi ɗum noon ko jinnaɗo o liggi ɗum ceerno Muntaka wi ko moƴƴo jiɗɗo qur'ana ko moƴƴo ko laaɓɗoreeɗo ko jankiniɗo ala fof mo ronki wondude kala mo ceerno Muntaka ronki wondude tawat ko on wona neɗɗo kala mo ronki wondude ha woni tawat ko on wona neɗɗo ñaɗɗon ko bertiɗo tan ɓaadi ko bertiɗo ko leydi tan jiɗɗa fof mbaɗa o wiyatama hay hunde sa ari o janguinde on kay aɗa andi ko moƴƴo ɗum ko e felo mum jaɓɓuɗa yo Allah fandinane amin fandinano baɗono ma fof jiɗɗo ko jiɗɗa ko fof Allah fandinana men ɗum yo Allah waɗe duɗal he barke yo Allah waɗe maggal barke yo Allah udditan ma yaaj ha yaaje inchallahu ma Allah yaajñane kay duwaw Seydi Sharif o e ceerno Ahmad Nazir duwaw maɓɓe buntata kala ko ɓe duwi inchallah ɓe tawama kadi moƴƴi duɗal ma moƴƴi yo Allah fandinane amin wona han kadi moƴƴi wa aleykum salam ceerno Souleymane Samba wi on assalamu aleykum wa rahmatullah yomo salmina dental ngal fof yomo ɗaɓɓo yaafuya kadi no feewi seerem ɓe ngoni ɗo ko jinnaɓe ngoni ɗo ko mawɓe ngoni ɗo kono kaldirten hen tan ko weltade e jeyde e tawtorede oɗo kikiiɗe moƴƴo kikiiɗe mo ndenduɗen kikiiɗe l'islam kikiiɗe gandal so en kawri e oɗo nokku ma mbiya ko gandal haalateɗo ko uddidde duɗal gandal udditowo o kadi ko goto e meɗen ɓi jinnaɗo meɗen ɓi ceerno meɗen tawi en kawri hen
hayso en mbawa haalde hen hayso konngol gotol min beddo hen ma en beddo hen yettirde Allah hollirde weltare kikiiɗe o gandal noon woni hunde fof no Chérif wini gandal woni hunde fof kala ɗo ene jooɗe kala ko ene jooɗone kala ko ene ɗaɓɓe gandal ɓuri gandal woni l'islam ma mbawa gandal mbawa hutorade l'islam sabu gandal ma ganda nde kula Allah ma kula Allah daña peewal daña gogantako daña aljanna te julɗo ka turi yidde mum ko aljanna yo Allah hokku en aljanna wi taggal wiide audu billahi min cheytani rajim Allah wi innama yakhsha Allah min ibadihi l ulama hulata Allah ko anduɓe Allah ma ganda Allah nde kula Allah gandata Allah noon ko ma janga wadde so en gari e oɗo nokku jomum wi wonde ko udditowo jangina gandal te gandal koko yamirano goto emen fof ko fardu aynin e dow kala juɗɗo e kala juɗɗo debbo o wi sabu aw arwande ko waɗɗi e dow kellifaɗo ko sellinde imanagal refti hen ko andude komo moƴƴinira farillaji tokki ɗon hono no ñawoje hono no ñawoje laaɓal hono no ñawoje koor waɗɗi julɗo arwande gueɗe mum fof ko andude Allah wadde sa ari e galle gandinteɗo gandal a jooɗima e jonde mum e kikiɗe mum aɗa yi ɓural ngal ala ɗo haaɗi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi sa dañi won gandal walla gona mana gandinowo walla gona ɗaɓɓowo gandal walla gona kettotoɗo gandal walla gona giɗo gandal oto won joyaɓo o gona kalkiɗo o wi ari ɗo en ko jangguɓe gandal jangguɓe ene gandina gandal ken barke Qur'an o wi min jetta ceerno Saydou no fewi min mantama e ko fanditi ko e ko jogui ko e ko yiɗi mawninde ko e ko yiɗi ɓamtude ko kala ko ene ɓamte gandal haani ɓamtede ceerno Mouhamadou Bocar radiyallahu o wi saɗa farnoro gandal woto farnoro asko woto farnoro bamma woto farnoro million ngaji o wi laysata jamul o wi wonani to yodnade ñamtade ya an joom haqqille ɓornade mo comti walla ne farnorade jinɗo bamma o wi ayno kono yodnore tene yodnore to e nder yimɓe kono suɗore gandal e gollal pewal ehe an beltiniɗo nam ɗum noon ɓaade Allah suttimama andi ɗum Allah suttimama andi a suttima e ɓerdema daranade gandal ɓeydude gandal ɓeydude l'islam ɓeydude kadi galle bamma darinno aɗa yaña galle no mawɓe mbi yo Allah sembin yo Allah walle yo Allah reene kala ko jiɗɗa yo Allah newnen kala ko kulɗa yo Allah dandu amin on jaafono o fotano haade sabu seereɓe gon jinnaɓe gon kono ko ñalawma ñalawma o kikiiɗo mo jeyɗen mo beltortoɗen kikiiɗo ceerno meɗen ɓaade ko ɓi ceerno men ɗi jinnaɗo men ene haani so en gari haalen hayso konngol yananno jinnaɗo o haali seremɗe kaali kono weltare heeɗima tan ma haali hen hayso konngol kollira weltare assalamu aleykum jarama haalama feewi bandiraɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh yettude Allah e julde annabi sallllahu alayhi wa sallam e wiide woni Allah yo wonde ceerno men Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu taala anhu wona e dendagal jokkorde men wona e dendagal jokkorgal mangal ngal woni almujahid mawlana Cheikh Alhaji Oumar Fouti wona e dendagal moƴƴuɓe fof eɗen ñaago Allah subhanahu wa taala jaɓata en nde Allah jaɓana en eɗen ñaago Allah kadi Allah kadi barkinde kadi jonde nde eɗen ñaago Allah subhanahu wa taala nde Allah barkinde ewa musidɗo maɗo mo mbatta alik seeɗa tan e konngol mo watta alik tan e konngol ɗiɗi no jaafoɗon hen konngol ko konngol Seydina Cherif konngol makko e wiide wonde
tanum annabi sallllahu alayhi wa sallam sikki ala omo ɓeydoro e Allah yiddemo cheikh alhaji oumar al fouti e ɗum kam ko kanko mo suuti haalde ɗum sinno goɗɗo haalno ɗum tan ma wonno way kono ɓaade ko tanum annabi salah sallam kadi o haali ɗum kadi ko noon kadi fof kadi kadi noon woori o tongi ɗum noon e taniraɓe annabi tan kono dendagal juulɗo sikki ala yiddemo cheikh alhaji oumar ko ɓeydare wonandemo bayiɗo cheikh oumar jiɗɗo cheikh oumar ɓurɗo cheikh oumar kanko emo wonamo toujours allah ne serdeɓe tan ene ceeɗi ɓe mbiyani ko heddi ko noon moƴƴani walla ko heddi ko fewani walla ko heddi ko wonani eyyi ɗum waɗi kala no wirini kadi o haali kadi hususan kadi kala ɗi fuutanke kadi nde fini foof ne foti wiide yo allah yoɓ cheikh oumar moƴƴere ɗum ɗo foof koye nafa hatuji e barakatuji cheikh alhaji oumar ɗum waɗi nde cheikh oumar dañi ko dañatno ko kam chérif o haali on wawno hande ɗum e hoore makko walla o haalna ɗum e ɓesgu makko walla o haalna ɗum e jimade makko mo jinno e on saaha kono o woni ko lettre dariɗo kanko cheikh alhaji oumar omo ewno fuutankoɓe oɗon lettre sa jimi a joɓat wol goto cheikh alhaji oumar mi cheikh mouhamadoul mountakha tani men ma to toon lettre omo ewno toon fuutankoɓe ko ɓuuri laabi sappo o wiya bani toro ngare mi addi moƴƴere mi addi gueɗal mi yiɗa noon hertorade gueɗal ngal min goto cheikh alhaji oumar jimmi ko janggo yawmal qiyamati kalto Allah danni kam dara mon ɗon jimmi kadi ko kalto indam haala inde mon haale ɗon ɗum fuutankoɓe ewa ɗum woni omo haala toon o wiya bani toro inni lastu atruku sahibi huna wa gadan wal fadlu lillahi rittawal on haɗoɗoɓe rittawal eyyi gasiɗo ne heewi cokor seeɗa to banggue ahlul adabi en ala kulli haalin tan to mbiɗo kam ngare jaaden min noon mi accata jaaduɗo e yammi wona jamfotoɗo min huna noon wa gadan aduna e lahara fof sa yiiɗi kam ma Allah suure e aduna a ñagotako a yurmetake a yurmintako wa gadan so janggo ari kadi ndeɗa ko cheikh oumar defani ɗum dendagal kala jiɗɗo ɗum dendagal kadi kala garɗo no wattitade no dango mo roddi mo kanko cheikh alhaji oumar ɗum tagi kala ɗi fuutanke en foti bayade cheikh oumar direct kanko tan e cheikh oumar ko adinde o bayoto mukaddam goɗɗo pour yawde hen goɗɗum ko yiɗi foof noon yo bayoy kono on foti baye cheikh oumar hatta eyyi min mi bayimo cheikh oumar ewa taw ko min tan hooram tan shakhsiyan tan komi forsaka mi yamiraka mi wawnaka laqad hana an uhdi salami mubayi'an ila cheikhina al foutiji wa chiru hamilu yaade ha mbattum hakkille ewa mi haali ɗum nen tan to galle mon to min ɗum wirɗo sanadu o wona sanadu cheikh oumar ewa kadi jangguiɓe mi bindi seeɗa mo koccamɓeɓe kamɓe ko cheikh oumar jangguinani sa ƴeewi silsilaji ɗi fof hay cheikh oumar ala hen kono e hanani kam tan min ɓaade mi watti hakkille mi yigueɗal mo cheikh oumar waɗan fuutankoɓe ngal wimo laqad hana an uhdi salami mubayi'an hani noon hankkadi mi yonti ɓaade mi watti hakkille mi ƴetta salminago am taw salminago mum ko bayade e resdude hoore mum ɓe mbi holmon tottata ɗum mbimi ila cheikhina al foutiji taw ko wacheru habilu taw rodi salminago noon ko jimɗi on woni ila ibni saidin man daha nnasa amruhu walam yabdu fihim kunhuhu bal makhayidu ko famminde men tan eɗen jogui ko woni won cheikh alhaji oumar on woni ibnu said mo ganduɗa man daha nnasa amruhu yimɓe foof ene lajiri alhaali cheikh oumar nde won noon cheikh oumar famota wadde walam yabdu fihim kunhuhu bal makhayidu famen kadi haqiqa makko feeñanani men ko maale makko tan woni ko feeñani men seeɗa ɗum ceerno mouhamadoul bachir ne heewi haalde o wiya kala cikkuɗo ne andi cheikh alhaji oumar haqiqa tan o on kam yo andu woni koye funtude hoore makko cheikh alhaji oumar wona hunde famatonde wonnoon ko taade annabi salah sallam o gasimo haalade ha wonti annabi sallah sallam te annabi salah sallam ko eɗen nganndi allah taw kadi o famata yo allah hokkeniɗo cheikh alhaji oumar ko on taade seeɗa jogui noon e haala sayidina chérif guiɗen ɗimɓel nguel koko faate duɗal ngal ko faate qouranul karim ɗum la yahfa ala sharafi hadaratikum enen fof eɗen nganndi dendagal ɓurɗe gomɗude haala ko annabi salah sallam ko annabi tan ni gomɗi haala sabu ko annabi tan woni mo allah wi an tan ko kalɗa ko gonga mo allah wi kanko kalɗa ko gonga o noon ko kanko wi khayrukum man ta'allama al qur'ana wa 'allamahu o wi ɓuri moƴƴude mon fof ko jannguɗo qur'ana ha fani wona jangguinde kadi qur'ana eyyi ɗum noon so tawi neɗɗo udditi duɗal yiɗe jangguinde qur'ana on o dari koye felo annabi sallllahu alayhi wa sallam on kadi omo weeli duwanade sabu duwanade ɗum ko duwanade mo annabi sallllahu alayhi wa sallam ɗum woni kanko kadi ceerno saïd nour o kadi ko ahlul li dalika ko moƴƴo kadi ko almuɗo kadi ko ñeññuɗo kadi qur'anul karim bisimilla ɗum noon so tawi kanko kadi ko ahlul li dalika nde won noon ko gandiraɓe deftere nde kadi ko ñeññuɗo ɗum kadi musidɓe ɓe jinnaɓe ko kaali wonde jinnaɗo makko o enen fof eɗen gandi ala ko andi e mum ala kadi ko yiɗi so wona qur'an ewa ɗum noon ko tamratum ewa e ɗiɗon e fiiɗon e ɗiɗon lekki mbattindi ewa ɗum ɗon eɗen duwonomo yo allah nawtum yeeso kadi yo allah hokkumo kadi wadde hen réussir mo ganduɗa ko réussir total ɗum ko timminiranmi haala ka tan ko wadde men ñaam enen bandiraɓe makko bande so tawi udditi bitik walla bande dañi machine ko liggotoɗo ko ñootowo walla bande dañi oto hoto ƴeew ko naftorto hen ko hoto ƴeew ko naftorto hen ko ƴeew ko jogude naftirde ɗum yimɓe ko ewa
ay Fouta nden ummade Fouta arde Dakar ene sattuno e yimɓe ɓe a yiyatno ɗo balɗe balletere kono ayde andi yankoɓe puɗɗi waktude soodi otoji hay saɓe daña hen enenne kadi en dañi hen saabu ummo hande Fouta ngara ñalta Dakar kono noonne kadi nden duuɗe ɗo nde sattuno ɗo daña bawɗo jangginande ma ɓiye taw ko bande taw ko Foutanke taw ko tijjani en ko hono ma taw ko umariyu kadi hono ma taw ko jeeɗeɗa woni ɗum ne sattirno e men kono hande Allah hokki en ɗum falillahi alhamdu wa shukru enen noon ko enen daroto cembinen joomum e cembinen joomum neɗɗo ma hakka dildaka mithlu duflika neɗɗo ko segene ma tan wawi ŋañanade ma keeti ma aduna fof ko jingere annabi sallallahu alaihi wasallam ɗum akaka en zaliman aw mazluman o wi bande hay sinno ko toon tinno wallum ewa so tawi bande ne wawi hunde goɗɗo ne wawi hunde nawan bande o sa nawani bande o an a toñani mbaɗɗa koko moƴƴi e jakoɗon mi raɓɓiɗino e ɗiɗo konnguli mi uddira e hokkude shahada e ko ceerno o haalinani ko ceerno Cheikh Alhaji Oumar yimi ɗum wonde hadith annabi sallallahu alaihi wasallam mbiɗo hoto won joyɗijo o wi wa anhu kun aliman aw taliban nahiman aw sami'an aw muhibban la siwa nuqila e won wiyaɓe laami o wona Cheikh Alhaji Oumar Diin kono ceerno Mourtada ko koolano kadi kala ko waɗi e nder aljawahir wa durar tawan ko baɗɗo tatabbut ko waɗi ɗum nder tatabbut ko ilmul hadith ne jangina ɗum ceerno Mourtada kala ko nani e nder jawahir wa durar o yeeɓi fatuji ceerno Amadou Ndiaye kala fof ɓe jahani ɓe jahanimo Nigéria ɓe jahanamo Kahe ɓe jahanamo Mali kala to nani trois Cheikh Oumar nan toon o nenata ko hoolaɓe jaha mbaɗa tatabbut ndaara dartino est ce que haqiqatan ko Cheikh Oumar ɗum ɗo wala ko Cheikh Oumar jiɗɗum ɗum tagi oɗo laami ko laami gandal kaalowo adab kaalowo jangga kaalowo honno wondirta e ceerno mum ceerno Mountakha addi laami o e nder aljawahir wa durar o tabitini wonde ko Cheikh Alhaji Oumar haali oɗo laami Cheikh Oumar noon haali e nder laami he o wi ko wa anhu kun aliman aw taliban nahiman aw sami'an aw muhibban la siwa nuqila wonde nuqila anhu nuqila cakkitiɗo o ko on woni haalaka wa anhu ko nuqila anhu habrama e annabi wonde kun aliman aw taliban nahiman aw sami'an aw muhibban sa dañani kam won jiɗɗo kam kono la siwa hoto won joyiɗijo o ɗum noon eɗen ñaago Allah nde Allah waɗata men e annabi sallallahu alaihi wasallam suuɗi ɓe ɓe dartinɗo konngol wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala ɗum noon so tawi kanko kadi ko ahlul li dalika e won noon ko gandiral deftere nde kadi ko ñeeɓin ɗum kadi musidɓe ɓe jinnaɓe ko kaali wonde jinnaɗo makko o enen fof eɗen gandi ala ko enndi e mum ala kadi ko yiɗi so wona Qur'an ewa ɗum noon ko tamratum ewa e ɗiɗon e fiiɗon e ɗiɗon lekki mbakkindi ewa ɗum ɗon eɗen duwanoko yo Allah nawtum yeeso kadi yo Allah ɗukumo kadi wadde hen réussir mo ganduɗa ko réussir total ko timminiranmi haalaka tan ko wadde men ñaa enen bandiraɓe makko bande so tawi udditi bitik walla bande dañi machine ko liggotoɗo ko ñootowo walla bande dañi oto toto ƴeew ko naftorto hen ko hoto ƴeew ko naftorto hen ko ƴeew ko joguɗo naftirde ɗum yimɓe ko ew ayi Fouta nden ummade Fouta arde Dakar ene sattuno e yimɓe ɓe a yiyatno ɗo balɗe balletere kono ayde andi yankoɓe puɗɗi waktude soodi otoji hay saɓe daña hen enenne kadi en dañi hen saabu ummo hande Fouta ngara ñalta Dakar kono noonne kadi nden duuɗe ɗo nde sattuno ɗo daña bawɗo jangginande ma ɓiye taw ko bande taw ko Foutanke taw ko tijjani en ko hono ma taw ko umariyu kadi hono ma taw ko jeeɗeɗa woni ɗum ne sattirno e men kono hande Allah hokki en ɗum falillahi alhamdu wa shukru enen noon ko enen daroto cembinen joomum e cembinen joomum neɗɗo ma hakka dildaka mithlu duflika neɗɗo ko segene ma tan wawi ŋañanade ma keeti ma aduna fof ko jingere annabi sallallahu alaihi wasallam ɗum akaka en zaliman aw mazluman o wi bande hay sinno ko toon tinno wallum ewa so tawi bande ne wawi hunde goɗɗo ne wawi hunde nawan bande o sa nawani bande o an a toñani mbaɗɗa koko moƴƴi e jakoɗon mi raɓɓiɗino e ɗiɗo konnguli mi uddira e hokkude shahada e ko ceerno o haalinani ko ceerno Cheikh Alhaji Oumar yimi ɗum wonde hadith annabi sallallahu alaihi wasallam mbiɗo hoto won joyɗijo o wi wa anhu kun aliman aw taliban nahiman aw sami'an aw muhibban la siwa nuqila e won wiyaɓe laami o wona Cheikh Alhaji Oumar Diin kono ceerno Mourtada ko koolano kadi kala ko waɗi e nder aljawahir wa durar tawan ko baɗɗo tatabbut ko waɗi ɗum nder tatabbut ko ilmul hadith ne jangina ɗum ceerno Mourtada kala ko nani e nder jawahir wa durar o yeeɓi fatuji ceerno Amadou Ndiaye kala fof ɓe jahani ɓe jahanimo Nigéria ɓe jahanamo Kahe ɓe jahanamo Mali kala to nani trois Cheikh Oumar nan toon o nenata ko hoolaɓe jaha mbaɗa tatabbut ndaara dartino est ce que haqiqatan ko Cheikh Oumar ɗum ɗo wala ko Cheikh Oumar jiɗɗum ɗum tagi oɗo laami ko laami gandal kaalowo adab kaalowo jangga kaalowo honno wondirta e ceerno mum ceerno Mountakha addi laami o e nder aljawahir wa durar o tabitini wonde ko Cheikh Alhaji Oumar haali oɗo laami Cheikh Oumar noon haali e nder laami he o wi ko wa anhu kun aliman aw taliban nahiman aw sami'an aw muhibban la siwa nuqila wonde nuqila anhu nuqila cakkitiɗo o ko on woni haalaka wa anhu ko nuqila anhu habrama e annabi wonde kun aliman aw taliban nahiman aw sami'an aw muhibban sa dañani kam won jiɗɗo kam kono la siwa hoto won joyiɗijo o ɗum noon eɗen ñaago Allah nde Allah waɗata men e annabi sallallahu alaihi wasallam suuɗi ɓe ɓe dartinɗo konngol wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala koye rewnoɓe juuɗe ceerno Mountakha ɗi ɗum ɗon Allah waɗi o ɓaari
joni tan kon ko ɗo o woni e wuro he ko duɗal manngal o jogii ko janngino qur'an ɗum koye afɓe duɗal ngal o jeeya e o wimtidano ceerno Cheikh Oumar Tall en ɗum noon so ndiimo ɗo en gismo eɗen jetta Allah kadi e taweede mo ɗo en nden kadi ceerno Mountakha nde ari ɗo o inviti ɗum to makko to taw almuɓe makko ne timmina o teddini ɗum teddungal manngal o foti kadi maw ar waɗi fodore makko kadi ɗa ɗum yo Allah yewno moƴƴere noon gismomo nawdi kadi timmi ɓaari eɗen mbiya Serigne Dar Diop bisimilla mum wi ceerno Dame mbima bisimilla ma kadi min beltima e yiidema ɗo belto e yiidema ɗo onno ko jiɗɗo ko moƴƴi ko moƴƴo o wino onno ka jiɗɗo ko moƴƴi ka moƴƴo ɗum ɗo amanani ɗum o wi a amanani ɗum kadi aɗa andi kadi hakkude ma e ceerno Mountakha no aɗa andi kadi hakkude ma e ceerno Mountakha no wayi ka teddinɗo ceerno Mountakha ka teddinɗo ceerno Mountakha wonde naɗɗa nde ɗum wonde naɗɗa nde yimɓe fof gummima jaɓɓima yimɓe fof gummima teddindema sabu ko an teddi sabu ko an woni tedduɗo ɗum yo Allah ɗoyi teddungal ngal minen fof min beltima e yiidema ɗo minen fof min beltima e yiidema ɗo tawɗa ko cérémonie woɗɗoyi tawɗa ko cérémonie o woɗɗoyi min janggi Qur'an kamin Qur'ana janggama duwa duwama Chérif udditi yewtere nde nden Chérif o jeyaɗo ahlu bayti rasul sallallahu alih w sallam udditi yewtere nde ceerno Cheikh Oumar Tall haali ceerno Cheikh Oumar Tall haali konngol lomtade ceerno Mountakha ceerno Bocar haali ceerno Souleymane o haali e lomtade dendagal almuɓe ɓe fof tawɗa ko ceerno Massali ne haala walla nafoore ceerno gandal Mouhamadou Salih o kanum ceerno Mouhamadou Bocar Kane ene haala e nafoore gandal min mbino ko so deeni tan mbino so tawi o timmini tan min jahan min guddita tableau jeehe tableau o uddite tan kadi duwe duwe yimɓe cakto yimɓe cakto kono tawɗa yettima Allah walli a yettima no fotiri fof no fotiri fof hay sabu min tottuma konngol nokkuma konngol e ko ɗum ɗo ma ko yidde ma fotiri noon yidde ma fotiri noon yidde ma e ceerno Mountakha yidde fotiri ma e noon ceerno Mountakha fotiri noon minen fof kamin almuɓe ceerno Mountakha minen ɗo wonɗo ko fof ko almuɓe ceerno Mountakha miñiraɓe ceerno Mountakha miñiraɓe ceerno Mountakha ɓesgu ceerno Mountakha ɓesgu jeeyi ceerno Mountakha jeeya kono an kono an jeeɗa koye mawɓe weeɗa koye mawɓe duɗal ngal bisimilla ma bisimilla ma konngol ma no foti fof konngol ma no foti fof min barkinoro barkinoro hade min yaade haade min yaade udditoyde table o inchallah Assalamu aleykum. bandiraɓe ceerno Dame yon assalamu aleykum wa rahmatullah damay nuyoo rek. o wi o salmintu tan maa ngi dégg waaye o wi omo nani pulaar o kono ma to haala ka sahani wawi sattiram waaye nag o wi kono noon maa ngi dégg lool ci taw bi jotaay bi ma fekkee o nii. wi omo welto e tawedemo jonde ndewɗo nde o Allah tawni mo nde ndax man lu ma am alquran ci wàllu ci ceerno Mountakha laa ko jëlee. o wi saabu kala ko dañi alquran o ƴetti ɗum koye juuɗe ceerno Mountakha boobu yàgg na o wi ɗum ɓooyi am naa fa juróom-ñaari at. o waɗi toon duuɓi jeeɗiɗi to Fouta 84 laa ko jógee. 84 o ɓaari nden o ummi toon foofu laa dem ba def ci foofu laa déggee def ci daal toon o janggi ha o dañi suura ko jàng ba am ijaasa. o janggi toon haw heeɓi ijasa man Amadou Ousmane Ly kanko e ceerno Amadou Ousmane Ly ak Mamadou Wadabere e ceerno Mamadou Wadabere ñu amandoo benn kamɓe dokkida mana ijasa e ñalawma goto loolu xaw naa yàgg. wi ɗum noon ene wayno ɓooyi seeɗa Seydou Amadou gis naa ko fii léegi. ceerno Seydou Amadou en o yii ɗumen ɗo joni ñu del ko. Bocar Aïssa waaw ñoom ñëpp ñu dal fekkoon ñu suñuy mag lañu. o wi ɓe ko mawniraɓe makko ceerno Cheikh Oumar en gadiɓe toon léegi nag boobu ba fay jóg boobu yàgg na. o wi ndeɓe gummoto toon waɗi joni duuɓi capannayyi pawɗi ɓooyi ñu ko gisee ci Tidiane. o wi ceerno Tidiane nde o yimo o yii ceerno Tidiane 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 o Tidiane Mountakha o ba mu koy bàyyi loree loo toon nde o gummoto toon ene woni sokoto ko da bu ma ko gisee mu nekk kilifa. nde o yiitimo on woni mawɗo kilifa ndax lu mu bëgg a 84 ɗum noon nene yiɗa ɓooyde 84 ba léegi yàgg na. ha joni ɓooyi seeɗa waaye ceerno Mountakha wi kono ceerno Mountakha dañ koy sant bu baax rek. en jettat mo ni no feewi ndax lu yaatu la. wi saabu ko neɗɗo jaaƴ ku sawar ci jàngale la. ko neɗɗo coftuɗo e janguinde bëgg nitam de. ko jiɗɗo neɗɗo makko ku mën a teral nitam de. ko bawɗo teddinde neɗɗo maa ngi leen daf maa woo. o wi hikka o noddumo fekk maa ngi bëgg a def ci man bi damaa am conférence bi suba. o wi mi de komi joguiɗo conférence janggo foo nekk mu ne maa ngi Tidiane. o wi tew ceerno wimo nan ɗo e Dakar nen galle Tidiane ma dem nuyu ko. o yeehi salminoydemo mais bu tey bu ma mënoon a am nga ñëw fa. o wi min de somi wawi no dañde gara to duɗal to loolu dana mu neex lool. ma welam no feewi mu ne aca. o wi aha kay ɗum kay acca mu ñëw ànd ak
ne janngo e mum o ari o yaadi ceerno Saydou o yaadi ceerno Tidiane min ngoni ɗon kamɓe fof haa dental ngal fusi ɓe njehi e duɗal ngal ɓe njehi galle makko ɓe duwi e fofof ɗum noon o wi hay goto dañani ko poti noon o wi sa dañi ñalawma saɗa nodda fofof noddata kono oɗo woni ceernam o tottimi ijasa koye o gondunomi duuɓi 7 kanko e ɓesgu makko fof ɓe gara ɓe noto e ñalawma kamɓe ɓe gona Haalpulaar en an gona e Jolfo e hakkude ñalawma ma ɓe tawma hen o wi ɗum teddungal wawa ɓurde ɗon ɓe beltima no feewi o wi ko adi ceerno Tijani radiallahu anhu wiyanno o wiyanno dam holko kaldanɗa Pulaar o wi o sikkanno ko wolofenɓe aɓe jogui ɗo galle tan o wi mbiyeɗa taw ko jolfuɓe ne gonɗo taw ko galle goto Haalpulaar en o wi nde o yeehi Fuuta noon ceerno wimo joni noon sa yi tukulor ko mbiyata o wi hankkadi kadi mi andi on mi andi Haalpulaar en o wi nden so ari ha Dande Maayo ceerno Tidiane wiyanno o anda ndiyam gaddandiyamo laana kanko tan addante laana ɓe pooɗanamo nde poɗɗa gadda heddiɓe ceerno kadi ne yiɗnomo no feewi ka nokkuji fof o yaadi e makko te so ari ha e tudu o yoddama anda ndiyam ko juddu jeeri o nodda neɗɗo wonda e makko o taccinamo e laana haw heɓato nde heddiɓe ɓe taccine kamɓe fof ko noon ɓe mbano e makko Seydou Amadou oɗo e fof ko sehilaɓe makko gonɗo machallah wi ɗum noon waɗi waktu o yaajani o ñaago Allah noon nokko yo Allah waɗe hen barke Allah hokka en hawrude ɗo laabi taw fofof kadi wona mana ha joni de Allah barkine fofof o wi kala ganduɗo sasen anda ko woni toon e Qur'an barke gonɗo toon yo Allah waɗɗum ɗo o ganduɗo daara halay andi ko woni toon e barke نحن أولاد تجاني من أبوات المعاني شيخ نعم الهدانا فاهتدينا ما له في الفتح زاني نحن أولاد تجاني من أبوات المعاني شيخ نحن أولاد التجاني من أبوات المعاني نحن أولاد التجاني من أبوات المعاني شيخ نحن أولاد التجاني من أبوات المعاني نحن أولاد بكتاب ماحيا كل جهلهم وسن لهم نهجا يقي كل نجلهم وإذ بان لي ذنبي صريحا لنبهم خصصت بمدحي جامعا كل شأنهم عسى فزعتي يوم القيامة تفرق بقرآنه قد قاد قود جرمدي به الخلق والزم سيرة الحب أحمدي ولا تغلو في شيء ولا تني تحمدي كواكب آيات النبي محمد هدت كل من يهدى بحق بلا شك
صلاة على هادي الورى بصفائي سلام على من عالهم بضوائي سلام على من خصنا بذكائه يفرحنا إسلام خرق خبائي إذا الدين لم يكمل فلا كانت الدنيا هدية رسول الله.